Musidɓe ɓe, yo jam e kise wonu e moɗon kala ko toroɗon kala laalagal aduna. Haray mi hiwri ko on mo be innde mum e yettoore mum, yelano ɗum jam, kañum e ɓeynguure mum e kala ko wontiri. Ko musidɗo mon Ariane Hoore Fello, hiɗen ko saɗi mon ko tawli kaɗero jurnde pinal. Haray noon hannde hiɗen ari ɗo, hiɗen iwi Bologna, hiɗen ari Milan. Ɗo woni ɗo e musidɗo men gooto. En hiwroto mo, o anndintina wonɓe ƴeewde ɓen ko honno o innete, e ko honto o iwri, e ko honto o jeyra. Musidɗo, a jaaraama. Jaaraama, Ariane. Haray ɗa waawi anndinde wonɓe ndaarta ɓen ko honno inneteɗaa e ko honto e ka meɗen? Ko Amad Tidiane Ly, ko mi Guinéenjo, mo jeyaɗo Hoore Fello kadi. Mo Mamou, jibinaaɗo la Guinée, précisément Wanindra. Wanindra. C'est, mais jannduɗo nder leydi inneteendi Gambia. Nder leydi Gambia. Haray musidɓe ɓe Mamou Hoore Fello, kala ka woni ɗo musidɓe ɓe Hoore Fello ɓen, haray on hiwraama, men lanndike on so tawi hiɗon e jam. Musidɓe ɓe Gambia ɓen, fulɓe Gambie ɓen, haray meɗen salmina on, meɗen yiya on ka commentaire ji, meɗen yiya on e ka like ji. E nder ni ko e Milan wonɗen, ko ley nder Italie ga wonɗen. Ko honto e Italie ɗo e wonɗa? E lan Italie, précisément ko Fiera Italie, parce que Italie ko Sicile mi woni. Ko Sicilia. Sicile mi jooɗi. Meɗen ngari Milan ɗo golle. Mais ko Sicile mi jooɗi. Ok. Amad Tidiane, haray woni ni duuɓi jelu hiɗa leyɗe Porto ɗo? E jooni ni heɓi seeɗa, heɓi ni fayda duuɓi 12 woni arde ni, 13 kadi. Innete. E wiɗa han ko nder Italie ga, ko honto wonɗa wuurude? Ɗo ko Sicile mi wuuri. Sicilia. Ɗum ko ka ɓe annda, haray ɓe annda fii Sicilia ɓen ka kayinte ɗon, ka telen ka sud maɓɓe on, e wonɓe ko kawtal ɓe Maroc e Tunisie ɓen non. Haray honno hannde men ari men tawi ma ka golle maɗa ɗo, ka ngesa maɗa ɗo, ka wonɗa remude ɗon. Naam. Haray ɗa waawi anndinde wonɓe ndaarde ɓen ko honɗum e golle waɗata? E golle ɗe mi watta ɗen, naam, no yeewi. Mais précisément miɗo occupé wano ko inte kon concert ji njani, ko artiste ɓe arata, ko ɗum men occupé. E kadi e mostra, mi annda noon ko meɗen, kamɓe ɓe annda ko ni mostra. E kadi ko watti ɗon ko wano cérémonie mariage, e ko watti ɗon kadi e wano ko foire, ko inete kon foire ko meɗen. Anndi, e watti kadi e conférence gouvernement. E conférence gouvernement. Ko ɗum ɗo woni base ji golle amen ɗen. Ok, ok. E ɓe wonɗa gollude e muɗum, woni ni duuɓi jelu, ka ittinaɗa Italie ɗo ko ɗen golle ɗo wonɗa waɗde? Ye, gila mi naati Italie ɗo, ko ɗe golle ɗo la waɗde Italie ɗo. Mais noon hari mi gollino saare wonde e leydi wondi intendi Malta. Ok. Yeah. Golle goote ɗe? Golle, no, golle goɗɗe goo. Golle goɗɗe goo. Kono Italie ɗo ko ɗe golle ɗo woni golle ɗo mi woni waɗi ɗo Italie ɗo. Naam. E ɗe golle ɗe wonɗa waɗde ɗo, haray fii anndintingol wonɓe e ndaarde ɓen, haray golle ɗe musidɗo men on woni waɗde ɗo, no sifonori noon. Haray kamɓe ko kamɓe labinta piiji annduɗa hoore ma wano ka foire on anndi haray haalayɓe français ɓe woni ka annduɗa hoore ma ka leyɗe buy arata fotta ɓe be adda naamuuji muɗum, woɓɓe ko fii honno waɗay ɓe safari woni voyage ji, woɓɓe ko ñaametee addata, woɓɓe haray ko adugol waɗa publicité, ɗum ɗon fof no e nder muɗum. Min mi jindiga e nder vidéo ji ɗon yi'oyay leyɗe buy no ga leyɗe Afrique, woni Égypte, woni Rwanda, woni Éthiopie. Senngo honno région ji nokkeeliji Italie ɗin fof hino ga, haray ka woni kam, hay Gambie mi yi'i ga, haray ɓe mi woni, mi yaal ga ɗum tun ko Guinée taw hiɗa yeli enen kadi e duuɓi arayɗe hara sifa ɗi piiji ɗo. Musidɓe men waaway arde e weeɓitana en enen kadi naamuuji meɗen ɗin, finatawaaji meɗen ɗin, enen kadi yeeɓite leydi meɗen ndin e takko jama on. Ɓay haray ka wonɗen ɗo Milan ɗo, ka Fiera Milan ɗo, haray ko o ɗo himo tawa e nokkeeliji kante ɗum foire ɓurɗi njanɗude ɗi woni ka hawrondirta yimɓe e nder Italie ɗo e kadi e nder aduna on. Haray kanko musidɗo mon himo gollude ga, himo nodditi e nder muɗum. Haray golle makko ɗen tigi tigi no wiiri on non. Ñeeñal makko ngal hino tawa e labinayɓe wano haajuuji woni ɗum, on annda hoore ma hara ko mariage ji ni, wano dewle, wano ko laamu ngu wona nodditeede, wano ko concert njani ɗon, anndi ɓe ara ɓe yoɓɓindira njalɗe ɗen, e ko honno micro ji ɗin, ɗin piiji ɗo fof haray ko ɗum ɗon woni golle maɓɓe ɗen. Mostra noon fii ɓe annda ko woni mostra ɓen, ko inten ka meɗen ɗon annda hoore ma hara ko ñeeñayɓe ɓen pirintinnata kon, ko ɗum ɗon noon ka yehete yeeɓe ɗon, ko ɗum ɗon awa haray woni golle maɓɓe ɗen fii ɓe faltaaki ɓen e senngo italien on, haray e français ko mostra innete, e italien ɗo ɓe inna mostra, kono ka pular meɗen ko annda hoore ma ko inna en ko tafete kon, ɓe ara ɓe yeeɓita, ɓe holde kon ɗon woni haray golle maɓɓe ɗe. Wiɗa ɗi duuɓi ɗo fof hiɗa gollude e ɓee ɗo golle ɗen ɗo, aduɗa fuɗɗaade, a jannguno ɗum ɗo, a jannguno ɗe mecce ɗo? Voilà, ko question labaaɗo noon, parce que buy no lanndaade lan on question. Naam. Hannde mi jaabo on question. Bisimilla. Parce que ko a yewtii ɗo a lanndike sifa on question kadi, machallah. E anndi leyɗe Porto ɗo, naam, alaa ko ɓuri métier taw. Golle ɗe mi naatno ɗo tawere mi waata hay fus fus mi annda e golle ɗen. Hannde alhamdulillah rabbil alamina, mi janngi ko yeewi e majji. Bisimilla. Ɗum noon ko mi janngi ɗo kadi, parce que eɗen nganndi goɗɗo kurkete waɗe piiji buy, kono ko muñal ngal mi ndaaraali taw mbuuɗi, mi ndaaraali hay fus. mi janngu métier on, haa mi waawi mo, haa mi heɓi respect hoore métier on. Ko minata kadi sukaaɓe men fulɓe ɓen fof, yo ɓe janngu métier, métier no moƴƴo. Bisimilla. E lanniiɗi ni kala miɗo faala kadi ɗe golle ɗe mi golli ɗo, mi heɓa sabuuji. Hara mi waɗa e sifa ɗe ɗon kadi ko meɗen. Yee, ko golle ɗen mi jannguɗe. Bisimilla. Awa haray e no woni wirde noon, haray golle ɗe woni waɗde ɗo, ñeeñal ngal o woni waɗde ngal, haray en, mi anndi ɗo laabi joyi mi haalnay ɗo musidɓe meɗen ɓen. No wiiri on ɗo ni, mo naati tun haray buy ko mbuɗɗi woni darde, kono si a yehi haa a janngi ñeeñal, a waawi ngal, woni ba'illoojo tafoowo on, woni haa ko ɓe mbiyata kon ingénieur o, woni ɓe yahay ɓe printina cuuɗi ɗin, e ko waytata noon, haray ɗum noon o tigi o e nafa muɗum e nder duuɓi aray ɗiɗi. Haray si honno, si feƴƴi ɗon, an e ɓe wonɗa gollude ɓen, ko honno woni feƴƴirde e muɗum? Voilà, ɓe woni gollude ɓen, mi arno mi tawi yeewɓe ɗe golle, feno fuɗɗi gollude ɗe. Kono ko feccere maɓɓe nden fof ye acci oti. Parce que anndi enen, surtout noon en pullo, hiɗen mari muñal, hiɗen mari needi, hiɗen mari faamu. Minata ko wakkilaare an tun, kono ko muñal an kadi waɗi han mi woni ɗo hannde. Ɓe fof maɓɓe ɓe yawno, han heddi lan min, e la mari goreejo gooto sénégaleejo, parce que a waawi mo yiide nanen, e patron an e yimɓe tato. Parce que on saatu arno sa'i ngo tawi patron an heɓi difficulté moƴƴa fof dogit mo. Lutti min e maɓɓe. Ko ɗon mi waawi kadi janngugol ɓe. Woɓɓe maɓɓe mi gollide maɓɓe ɗo duuɓi 5. Woɓɓe maɓɓe ɗo meɗen ɗo duuɓi 7. Anndi. Ko noon. Haray honno musidɓe men innayɓe ɓen, ɓay buy sukaaɓe ɓen, wano Italie ɗo, a nanay ɓe inna hatta ɓe golla, ɓe ara ɓe jannga, wano ɗo ni ñeeñal woni métier, ɓe innayi haray yimɓe ɓe patron ɓen kurkay ɓe, haray ɓe innayi patron ɓen yiɗaa ɓe, ɓe innayi ɓe njoddi ndin hino fanɗi, ɓe faalaaka ɓe. An ko honno innata ɓen sukaaɓe ɗon? A, ko minata ɓe, woto ɓe, ko mi haalno ko woto ɓe hawjan jawdi ndin heña. Métier on ko hoore woni. Ko ɓe yaari yo, ɓe jogii métier maɓɓe on, ɓe naɓoray mo. Woni so ko meɗen, woni so ko nokku goo. Ko ɗon kadi ɓe mari respect njano kadi. Bisimilla. Ɗe golle ma ɗo, ɓay jooni woni haa a waawi ɗe, e hiɗa mari kaydi hollayndi ɗe golle ɗo, hiɗa waawi ɗe woni ko ɓe mbiyata kon diplôme ma certificat e muɗum? Ye, la mari certificat muɗum. Hiɗa mari certificat e muɗum. Janngo, janngo, haray, e no wiirɗa noon, ani a fuɗɗike haalde, wiiɗa sago ma a waaway waɗde ɗe golle ɗo ka meɗen. E haray a fuɗɗike e muɗum, ka hiɗa e laawol e muɗum, ka taw sabu on heɓaaki fii waawugol jannugol yimɓe meɗen ka meɗen toon ɗe golle ɗo? Ok, miɗo nidini, miɗo faala jannude sukaaɓe yeewɓe, parce que a yii no gasa ko men jelo on golle ɗo, ko men yewta men 27 personnes gollude ɗo. Ɗe golle ɗo, gooto tu waataade naɓude. Min ko meccal ngal mi jogiti. Kono ko naɓata ɗe kon ko sabuuji njani, association waata naɓude ɗe golle ɗo. So mi heɓi sabu moƴƴo, mi waaway formude min mi waata wiide. Bisimilla. Kono miɗo e muɗum kadi. Mi yewtidi e patron kay ko ɗum woni kadi rêve an. Parce que mi yiya gouvernement wano meɗen ko Lagine, ɓe yaha ɓe ƴetta woɓɓe ko wano Maroc en, ma ɗum Égypte, ma ɗum Europe ga, ya monta ɓe piiji. Min na pourquoi pas min? Hara kay so mi yii conseil ji ko ɓe watta ko, ko min watta kon ɗo, tawa no waɗi divers. Hara no seedi moƴƴa non. Min na waawi ko fii on ɗum, oti heɓaali taw sabu ko wawata waɗde ɗum ɗo. Kono lan tangini ɓayno ko haqqilan aray. Bisimilla. Inchallah. Awa onon musidɓe men woni entrepreneur ɓe wawa ɓe yiwde vidéo on, haray kala faalaɗo woni sengo Italie ɗo, woni sengo Europe ɗo, ma sike ka meɗen ɗon faalaɗo sengo ka collaboration goldugol e maɓɓe. Fii ɗe golle ɗo mi wini on non ko golle maɓɓe ɗen ko golle ñeeñuɓe, ko golle ganduɓe, ko golle anda hoore ma, ko ɓe watta kon, koye ɓe miijito taw si ɓe waɗoya golle ɗen. Haray no andirɗon non koye ɓe waɗu exposition taw wano ka français ɓen ɓay ko buy ko ɗum famata. Si ɓe weha noon, ɓe waɗoya noon pratique on. Haray kala faalaɓe noon humpondirde e ma, ma tintoda e ma, ma yewtida e ma, ma humpito ko no ɗe golle ɗo woni feƴƴirde. Ko honto wawata ma tawde ma, ko honno wawata humpondirde e Amat Tidiane? Ok, ɗo kan faalaɗo la yiide yo jooni, na ko satta. TikTok an ngono ɗon taw. An kadi ɗo hannde. Mina kadi ɓeyngu an no ɗo kadi. E numéro an kala wawi junnude jama on kadi. Bisimilla, TikTok makko on mi waɗano e mo ton. E kadi numéro makko on so acci kadi mi waɗano e mo ton kadi. E haray sonnajo on meɗen honno ɓeyngu waynete? Ko Muminatu. Muminatu. Hajja Muminatu. Muminatu, Hajja Muminatu kala ka wonirɗa haray min hiwri kama e nder o vidéo ɗo, min landike ka wonɗa ɗon. So tawi hiɗa e jam e ɓeynguure ɓe wonduɗa sino e jam. Naam, e si feƴƴi ɗon no wirɗa noon nani hani wonen ka sengo janngugol e métier ɗe woni janngugol ñeeñal ngal. E suka amen buy aray ɗo, eɗen anndi ɗo wono leydi Italie ɗo, mi annda wono France ma Allemagne on ko honno woni. Kono buy aray tun doga natugol wonɗo ni gollugol e fabrique woni ko ɓay ko buy anndi kon, e yahugol rondo dolle, yahugol rondo carton ji. Hara annda hoore ma ko wonɗen wonɗen ka meɗen Lagine, ma ko wonɗen ka meɗen wano Sénégal ma Gambie, en waɗatano ɗen golle ɗon. Kono ɓe ara ɗo ɓe jokka ɗen golle ɗen fii tun heɓugol mbuuɗi ɗin, ɓe salo janngude e ñeeñal maɓɓe ngal, ma ɓe salo janngude école on fii yo ɓe heɓu kaydiiri hollayndi ɗum ɗo, ɓe waawi ɗum ɗo. Ko honɗum wiyata ɓen ɗon? Ko ɗum nelal ma e ɓen sukaaɓe ɗon? Itti sikke noon sakkitoroɓe naatuɓe, ɓay innay enen ɓooyuɓe ɓen, hannde kadi alaa ko goɗɗo waawi waɗde mum. Kono ɓe sakkitoroɓe naatuɓe ɓen, ko ɗum innata ɓe? Ah, ɗo ko mi wattata wiide, sukaaɓe men buy no ara ɗo tardina hoore maɓɓe. Ara kamɓe tardini hoore maɓɓe. Ɓe anndaali, mi anndaa so conseil janon ɓe heɓaali, e so tawi hara ko conscience on frappaali ɓe. Waɗi ɗum taw, sukaaɓe buy no woodi, wano goreeɓe amin ɓe mi ardi ɗo, ɓe ara tun ɓe doga Italie ma ɗum, ɓe doga pays ji goɗɗi goo, Espagne en ɗum ay ni, ɓe inna, "A, ɗo mbuuɗi alaa ɗo, ma mi yaha ɗe leyɗe dow ga." E ɓe yaha ɓe tawana ko ɓe sikkunoo ko. Ko mi innata ɓe? Kala on neɗɗo mo anndanɗaa pays mo faala on yaade wonde Europe ɗo, mo visi ak ɗuɗum a goɗɗo. Projet ko mo wata waɗde yeeso makko. A faami? O keɓto jannga métier makko on, o ndaara vision makko on, hara o jentaaki haa gooto. Woto o jaɓu innugol yimɓe ɓe nodda ɓe, "Ɗo no moƴƴi, ɗo no moƴƴi, ɗo no moƴƴi," hara yaa tawana no sikkinoɗaa ɗon. Oti en fof heɓino ɗum. Tawi yo artu jotto, darani hoore muɗum, tawi ko conseil mum ko mi waaji kon hoore no ɓuri ko yimɓe ɓe woni waajaade lan kon. Bisimilla. Awa, haray onon musidɓe men sakkitoroɓe nadde ma wonɓe ga ɓen, haray no men wirtanno, hiɗon anndi min saaji mum feƴƴinayi ka sen ɗo min na jama on, yo wakkilo jannga haala kan. Nde ɗa inna portojo himo añani ma, hiɗa inna capato on himo wuddi. Geri nana haala makko, ngo ngera annda naamu makko, ngo ngera annda finata makko, no gasa wooday ka famotirɗon e ton. E fengo noon kadi janngol kadi sengo ka golle ɗen, hiɗon anndi ɗo, enen ɗo, si mo golliɗa naadama ɗo e nder ko ɓenta ko wono magasin ko buy anndi e muɗum, ko nga golliɗa ɗo duuɓi 10, duuɓi 20 wo, haray tigi tigi doole ma ɗe lanni lande. Kono noon ñeeñal ma ngal ko jannguɗa kon, kaydiri ko wawɗa kon, ñeeñal ma ngal si tawi ɗum ɗon tun a waawi hollirama, haray fof jaɓi kadi hiɗa waawi kadi a waaway gollirde ɗo no oɗo wir noon kadi yaha kadi ka meɗen ma yaha leyɗe goɗɗe goo wonde Afrique hay sina Lagine tun wawa golde to, wawa sembinde tigi tigi, an kadi ka iwruɗa ɗon. Haray no wonɗa yewtude Pular ni, min yi Pular ma ngal ko Pular laaɓungal. Anni men noon ko Gambi wonnoɗa. E ko honno wonɗa wuurirde e senngo Pular ngal? Ko honno wonɗa gerdude ɓayde andi ka jenere ɗo wonɗa buyi aray ɗo nde wondeji hara ko anglais haalte ma, nde wondeji ko italien ɓe woni gollidude. Ko honno wonirɗa hani am tigi tigi Pular ma ngal hingal laaɓi dal hiɗa jokki ngal, e si a haali tigi tigi andon tigi moodi ko pullo e iwruɗo Fuuta woni yewtude. Ko honno ɗum woniri? Ah, ɗenngal ngal ko ɗenngal ngal rek. Ko Allah waɗi kay miɗo gollida kadi e pullo Sénégal, ko ɗum yuroto mo. Goreejo am mo mi fuɗɗode jira neeɓi. Nene gooto an fof, parce que ko neɗɗo yiɗɗo lam mo mi yiɗi kadi. Mo min gollidude. E franchement, min yewta e Pular moƴƴa hay ko golle. No woodi ko min nderndi min yewtata italien, ma anglais, ma olof, ma haala janana goɗɗo ko. Mais ko Pular min yewta ɗo. Parce que min Pular on, ko ɗum min moyni. Kamɓe kadi wano fulɓe Sénégal ɓen, ɓe haala e Pular ngal ɓuri wano enen fulɓe Guinée ɓen. Parce que kamɓe, kala ko ɓe yehi, kamɓe ko Pular maɓɓe ngal ɓe wata wollude. Andi, enen quand même, so yehi wano yimɓe goo heɓi ɗo ɓiɓɓe ma ɗum ɗuma, kamɓe ko ɓe haalata ko français e Pular fof gillindirte. Andi, sa ndaari kadi wano kamɓe on, olof no toon, kono a nanta pullo tukkulooru ma pullo ɗuma no haala ɗin haalaaji. Ɓe yewde pullo ko pullo ɓe yewdata. Ko mi lanndani ma ngal lanndal ɗo, mi faala an kadi humpita en e nder faamu ma on. Hiɗen anndi musidɓe men buyno ɗo, si ɓe yehi wono France, ma si ɓe yehi wono Allemagne, ma wono woɓɓe yehi wono Belgique ni, wona ɗo duuɓi 7, duuɓi 10 tun, si on fotti, a haalna ɓe Pular ɓe innama, kamɓe ɓe nanta ma, ɓe yejjiti. Ko honno wiyata ɓen sukaaɓe? Annda hoore ma tertotooɓe ɗenngal mum ngal fii nanngugol ɗenngal ngal jeya. No, ɗum ɗon ɓe faayi. Ko ɗenngal ma ngal ko ɗenngal ma ngal. Sa valorise yo ko ɗenngal ma ngal wata waɗde e valeur e muɗum. Ande, parce que sa haali ɗenngal goɗɗo goo tun, a waɗaali ɗenngal ma ngal valeur, hara a liɓi leñol ma ngol. Andi, il faut que ɗenngal ma ngal wona yeeso, wona e o foire ɗo, sa yi no duwano wonde ɗo foire pullo Guinée. No duwano wonde ɗo, parce que leɗɗen fof no ɗo, Gambia, Sénégal, mi waɗa e parti ji, ko Guinée tun woni ala. Ko ɗum tigi mi falno ma e lanndade, e nder ga mi jindi, mi yii Gambie, mi yii Ouganda, mi yii Éthiopie, mi yii ɗo Madagascar, mi yii ɗo leyɗe buy hara na, leyɗe hara ko africain ɓen, Tunisie, Algérie, Maroc, Égypte, ko waytata noon. Kono mi yiyaali Guinée, an noon ka pullo, ka Guinée njehiɗa ɗo. Ko honɗum woni, ko honɗum ɗum duɗɗata ma ka ɓernde fii yi'ugol kawtalɓe men ɓen? Hara na honno, hara na munanagol ɓe, ɓay ɗum ɗon ko weltore, welaare honno, ko weltagol no ɓay si a yii tigi tigi nane mi yiɗa Gambien ɓen kaɓe woni ɗo, mi hollay on ton, mi yii ton annda hoore ma seɓɓe ɓen e fulɓe ɓen e jolfooɓe ɓen tawi hino foti ha. An noon hiɗa ɗo, janngo, janngo, janngo on fottay ɗo ara fof hino nder ga. Ko honno woni, ko honno wonta ka ɓernde ma, ko honno goɗɗata ka ɓernde ma fii faalegol an kadi yo pullo ma, yo Guinéen jo, wona hara feƴƴa ɗo ɓen, a ɗo dey, kun ɗuma hun ɗo, kun caali hun ɗo, ko Guinéen ɓe woni e muɗum. Machallah, wallahi no muusi lan ko wonki moƴƴa non. Mi waɗi foireji buy, mi waɗno kay Bologna, ko innete Rimini. Mi waɗno ɗon kadi, hari mi yino Éthiopie, mi yino Sénégal, mi yino Costa d'Ivoire o. Ɗo kadi la même chose, ko la Guinée tun mi yaali. So mi yaali ɗum la Guinée, sonjay lan moƴƴa non, min, ah, pourquoi? Fii honɗum la Guinée kam wonata e ɗin piiji? Anndi, hara hay so ko yimɓe ɓe yahata to Mondel ɗo, ko ni ɓe yahata fubbagol to, ko ndiyam woni to, ko touriste on yahata to souvent, hay so ko photo ɗum waawi wonde ɗo, yimɓe ɓen e annda kay la Guinée no existe. No muusa woti ko wonki moƴƴa, mais ɓay yewtaali taw, eɗen tori ñande goo, eɗen arta, hara ko min tigi wata affiche ɗo la Guinée. Hara ko min tigi watta ɗo collaboration Guinée. Min kadi montana hoore am, ɓay ko mi waawi montande ɓe Gambie ma ɗum, ɓe Europe ma, ɓe Suède ma ɗum, min kam waɗana hoore am fii la Guinée. Bisimilla. Inchallah. Awa haray on no, onon annda hoore ma woni ko yeeyayɓe conci, woni ko addayɓe ittayɓe piiji ka meɗen adda ga, woni ko wonɓe ka senngo, annda hoore ma touriste yagal ngal, non no ɓe yewtira noon touriste yagal ngal non. Hine adda ga e ma wonɓe ga ɓen faalteɓe fii semmbinde leydi ɓen, haray ko min ta wawɗo e muɗum we be yo ka leydi ka wonɗo yahu yiida e laamu ngu ma humpito sifa ɗi piiji ɗo, ɓay ɗum ɗo kadi no waawa kadi townude. Enen istin sikke noon enen fulɓe ɓen leñol meɗen ngol e fina tawa on ɗenngal meɗen ngal, naamu meɗen ngun, binndol meɗen ngol, haray miɗo noddita mo be e meɗen no kasa hala France ma Belgique no woodi, kono Italie ga hino heddi tawo seeɗa. E haray Mamadou, e meɗen anndi ni ko ka golle men tawi on hiɗa ronki ka honno ka hootowo kadi. E min weltike ko wernuɗa lan kon ka golle ton ɗon ɗo. Haray mi faala anndu ko hon fii hombugol ngol, ko honɗum woni konnguɗi ma sakkitorɗi ɗin fii wata en neeɓin haa feƴƴita? Ok, jooni ko tigi tigi on min mi weltanike ma moƴƴa. Parce que mi ari mi contacti yimɓe buy, ko an ati arde jaɓana lan argol ngol. Machallah, yo Allah naɓir golle maɗa yeeso kadi. Yo Allah ɓurtu ƴewnugol ma, ƴewna yimɓe heddiiɓe ɓen. Hara ko mo wata wiide ɗon, hiɗen ɗuuɗi. Pullo Fuuta no ɗuuɗi. Surtout noon, hay so ko saare nde wonɗen ne ɗo. Koye nanngondir, wallindiren, kala annda ko waawi ko wallitoya ɗo e wallitoroya. E kadi ko mi wata souligner-gol ɗon, miɗo waɗa kadi organisation soirée ji kadi, mi adda artiste ɓe kadi Italie ɗo. E ɗum ɗon kadi, ɗum ɗon ko seconde golle an noon kadi, min kadi. Hara kadi ko mi wata wiide kadi ɗo en Sokude, koye wallindir. Koye wallindir, menen meɗen mari possibilité ji ɗin fof. Ko financement on manki seeɗa. Minu ma kon tun gooto tun wata naɓude ɗe golle. Patron an tigi, kanko tigi ko yimɓe njowo jogiti ko société o. Hara inchallah, iɗen tori jama on yo wallindir. Ko ɗum ɗum wata wiide, hara kay la Euro ɓe an, la Euro jama on, la Euro abonné ɓe ma ɓen fof, la Euro kala anndituɗo lan ko réseaux sociaux ji, hara kay gooto mo siɗɗo, mi weltike moƴƴa ko warɗa kon. Wallahi mi watama, so mi haali moƴƴa mi falje. Hay nini mi annda mo, lan faalama yodde piiji yewɗi, kono weltare nde mi jogani ma nden ko machallah. Hara mi weltanike mo moƴƴa, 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 moƴƴa. Hara kadi gollaɓe ɓen fof, patron am ɓe fof maɓɓe weltanima ko arɗa kon kadi. Hara minna ɓe, on jarama yo julɓe, yo siɓɓe, on fof mo walla o. Musidɓe yiɓɓe, e haray on weltanama onon tokkuduɓe amen ɓen fii argol ɗo sembina musidɓe men ɓe woni ka golleji maɓɓe, ka ñeeñe maɓɓe, ka faaleji maɓɓe, ka faamuji maɓɓe, ka fina tawa woni ka ɗenngal mi haalani on, woni si ka annda hoore ma, si ka entrepreneur jo, woni si ko ka hoorejo annda hoore ma association, woni kala ko wonɗa wadde ɗo, siɗa faala yaltinde ɗo no oɗo warri ɗo ni, si a windani lan si feere no heɓi ke mi ara yiide sembinen yimɓe meɗen ɓen ɓay no mi wirta on non. Mo sembinali mo mum on watta habbo janano no ara sembina, sembina ma. Awa haray mi weltanike ma, albarka, a jarama. Mi weltanike on onon wonɓe e ndarde ɓe. No mi wirta non, pular ngal ko fina fama famina, ko mo fini o faami si sati himo famina. Remen tun Allah sankay. Ko yeeso weli en e saayi, si Allah jaɓi. Albarka, jarama. Albarka buya. Albarka buya. Fuuta Jallo, ko toon men jeyaa. Mi yeggitaali Fuuta ɓay ko toon men jeyaa.